TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamen Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddino yitina tawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten Fulɓe TV. Assalamu alaikum musidɓe fulɓe mi salmini on Fulɓe TV ko min musidɗo on Kadijatou Diallo hande kadi minen aranne on Basse Mansa Diang noon ko noddite ɗo ko tapital Fulago fina tawa moɓe woni wadde Mansa Diang ɗo ɗum noon délégation ji iwi e leyɗe Buy gila e Ghana Mali Mauritania Guinée Bissau Burkina Faso yimɓe Buy foti ɗo dal kono noon programme on ɓe anni ɗum fuɗɗorde janggande Alquran ɗum ɗon no jokke men adda noon ko feƴƴuno e nden janggande hara miɗo yetta Fulɓe TV team on fof fuɗɗori noon Samba Galadio Mballo ha France banɗoɗa kanko tambidi Fulɓe TV team an on fof Abdoulaye Mballo Mamadou Aliou Diallo Baba Saliou Diallo e DJ Yero hara jokke men tan min dara ko fewndi ɗo kon komi musidɗo on Kadijatou Diallo. Imam sallallahu adim yetuwa ko kadi on musidɗo meɗen ko man kawde legal goni dinaɗo meɗen bi o naninoɗi wiyete ko igal ba waɗane yafode musidɓe julɓe won habaru jottiɗo ɗo mo gandantuma ko hoddiro Allah subhanahu wa ta'ala ko kañum wino Muhammadu ammayat fof ko mayata nden noon ko o wi ko firpude o baɗe salatu ala nabi ɗon ceerno men ceerno Alpha Sidibé o wi ko duwa o heddi musidɓe julɓe o wi teddungal ngal ha han ina rutte e dow hoɓɓe meɗen tedduɓe gimmiɓe to woɗɗi gari ha ɗo wiyo ɗum ɗon ko ñemtingol konngol men nelaɗo men Rasul sallllahu alayhi wa sallam mbo wi ko nde wonno nelaɗo haɗumi haade o man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu o wi kala mo gandantuma aɗa teddini Allah e nulaɗo mo e ñalowma dargal yo a teddin koɗoma ɗum noon ko teddungal hoɓɓe meɗen garɓe ɗoɓe wondema dey ko duwa o te teddungal moɗon ɗi hen min gokki on teddungal ngal mballoron minen heɓ minen ñaagui duwa o wi en mbiyat alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yo en jetti Allah subhanahu wa ta'ala no fewi en gandi no Allah wiini ko he ɗum ɗon kadi gonɗen ko ɗum kala goɗɗum tawata en Allah wi ترمه الصالح إن الدنيا دار لمن لا دار له إن الدنيا دار لمن لا دار له ولها يجمع من لا أقل له ولها يجمع من لا أقل له إنما هي دار الفناء والغرور إنما هي دار فناء وغرور yo en jii seede mum noon ɗo e rewde Allah ɗo e rewde Allah subhanahu wa ta'ala en keɓiɗo musidɗo meɗen en keɓiɗo neɗɗo men musidɗo men gondijo meɗen gondijo meɗen e fedde tabital Fulago e nder fedde tabital Fulago hen jinnaɗo e ruttima jinnaɗo hen e jinnaɗo hen o kadi o ruttima nden noon en jettiri ɗum Allah no fewi nden ɗum ɗon ko yettude Allah subhanahu wa ta'ala no fewi batu baɗɗo ɗone yone o ngalɗo dental mbalngal ɗo en jetti Allah no fewi yo ɗum ko yettude Allah no fewi en jetti kadi gardiɗo fulɓe won sididem yo enen gardiɗo fulɓe woni enen calminamo hen eɗen mbiyamo bisimilla wonno no goɗɗum eɗen jettamo hen
Alhaji Darame Diallo. he Alhaji Darame Diallo Dendagal garɗo ɗo. e dendagal garɗo ɗo Ngomijo waɗango ɗo. ngomijo mbaɗango ɗo Yo en gandu. no en gandu Wona man jantan haaɗi. wona man so jantan haaɗi En nani almami o wi'i nane. yo en nani imam o wi'i nane Qul hu Allahu. qul huwa allahu Jangiɓe go'o. sa jangimo goo Ɗiɗi. ɗiɗi Tati. tati Kala nde mbaɗɗa ɗum. kala nde mbaɗɗa ɗum Ma ana surtu aljanna to. ma Allah surruma wonno to alijanna to ma Allah nannuma hen Ma aneɗa suudu. mahneɗa galle ma toon Surtout ma noon o ɓuurano janggaɗo. surtout ma noon ko kamilu o janga Immiɓe caggal leydi. immiɓe caggal leydi Gimmori sabu Allah en ɓe gimmori ko sabu Allah subhanahu wa taala e rasulu mum jokkude enɗam. e arde jokkude enɗam pulagu Arde kadi yuɓɓude musidal ngal. e arde yuɓɓude pulagu Ɗum koye diine tawa. ɗum koye diine subhanahu wa taala tawa Kamɓe ɓe ngari he jaam. yo ɓe gari he jaam Yo Allah ruttuɓe e dow yo jaam. Allah ruttuɓe jaam amin summa amin Nde saare ɗo. yo nde saare mansa dia Koddigal ngal fof. e nder kala koddigal ɗo woni Nanguɓe o haaju. yo e nanguɓe o haaju Wiyata Oumar. e dow Oumar He ɓesgu Bouba Balde. e dow ɓesgu Bouba Balde Koddigal wuro ngal fof. e dow koddigal leydi ndi fof O anni e mbaɗaɗo ɗo. o anni e mbaɗaɗo ɗo Yo Allah yoɓɓuma. yo Allah yo moƴƴere O Qur'ana. yo Qur'ana o. o Qur'ana mbaɗaɗo Fotani e Gambia tan. ko o fotani e Gambia taw heƴani e Gambia tan Fotani e Gambia tan. o fotani e Gambia tan Qur'ana. Qur'an O tambi aduna o. ko o jogui aduna o O tambi aduna ko o. o jogui aduna o Kala nde o acci jangge. kala nde o acca jangge Oñen aduna o tukkat. nden aduna gasa Eɗen gandi. heɗen gandi Laakara. laakara Ina ɓaɗi neɗɗo no feewi. nabara neɗɗo ina ɓaɗi neɗɗo no feewi Waktu fof no wawi ar. wallahi kawina ana aqrabu min hablil warid Waktu fof no wawi ar. wallahi no wattu fof no wawi arde Buttu o ɓuri fangal. butto ɓuuri fanga mbiɗeɗo asrafilu O ɗehi ha o pari. omo ɗehi ha o pari Ko heddi tan. ko heddi tan Artigol fiɗɗo o artira fofango ha ngal wutte Nden noon hono ni. hono ni noon Yettude Allah no ko feewi. yettude Allah no En jaari feewi dental ngal fof. en jaari dental ngal Jaafuɗon e dental. jafoɗon e dental ngal e mi weltima a jarama yo Allah yo moƴƴere ko yettindami kala saabu si a yi ceerno ma e nder dulara a yettina inde nde e fula duɗo ɓe nananno miɗo imannoɗo e pula o wire ceerno Mouhamadou Guiɗo leñol e fula du si mino innanno bamɓe balɗe mi inna ɗum mi innatano saabu o woni ceerno Mouhamadou Guiɗo leñol mo ganandama si imanino minen pular nuniya pular mbaylaɗo e pular fof mo jimmamiɗo e mansa jam ko o waɗi ɗum o wiyete ceerno Mouhamadou Guiɗo leñol kawko ɗo e hedde kolda o jeeya o yaadi e am e ceerno Mamadou Fala Balde tanirawo Moussa Molo ko minen jaɗano kay yimi wiyo sifama hema sifaji ɗi limtotako ko dariɓe cifi fof cifarako ko a moƴƴo ɗum woni rasul sallllahu alayhi wa sallam kanko sifi ɗum mboyi ko o am ñawmo anduɓe ñawdi donki siko docteur walla jooma jollal si tawi mi tefanama o am ñaw ñande dargal nden no wonna no goɗɗum ne am min o ñaw on simi tefanama ɗum haysi Allah ɗum ɗon hen kam komi nanandi komi jafami so e guite makko ɓeeɓi koye daranade fuladu so e guite makko ñiɓɓi koye daranade fuladu wallahi billahi o pular mo jimanmi e pular ɗum taki ko kanko waɗi ɗum nden deftere ko kanko waɗi nde e pular ɗum woni musidɗo ceerno Mamadou Fala ɗo e yeero Birkounda wiyete ceerno Mouhamadou Guiɗo leñol jarama mi weltima e ngal gol maɗo ngol machallah min gokkiɓe teddugal ngal miɗen ñaagui jaɓana minen teddugal ngal mbaɗano minen kati mo daren kala mo jona ɗon miɗen jona on e nder moɗon ono hoɓɓe ɓe en amin joneɗen he makko te eɗen ñaago Allah yo Allah jaabinane alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah e Cheikh Mouhamadou Ly yo en jetti Allah en jetti dental ngal yo en jetti dental ngal en jetti jatigaɓe yo en jetti jaatigaɓe ɓe en jetti kadi imam en jetti imam Sidy ɓe e teddugal ngal o totti en ngal e dow teddugal ngal o totti hoɓɓe ɓe e teddugal ngal base fof totti enen teddugal ngal gandantama ko base Gambia fof hawrani okkingal hoɓɓe ɓe par ce que bila min naati wuuro ngo yo kabir ɓe gari ɗo e Mansa Diane on jippima balɗe moɗon yo yimɓe telli e balɗe maɓɓe tottuɗon min balɗe tottuɗen hoɓɓe ɓe on teddinimi yo ɗum ɗo ko teddugal manggal e kono o wini no nelaɗo wirini yo kono nelaɗo wirini tan nane hadis nelaɗo men mo o yettinani en ɗo ɗon imam Alpha kanko ko wi ko acrimul duyufa walaw bi kafiri mboyo ko nelaɗo wino acrimul duyufa walaw bi kafirin yo teddine hoɓɓe ma haysi tawi ko kefeero teddine ɗum tenti noon julɗono tenti noon ko julɗo wanoma ari e maɗa min jetti Allah ɗum noon ko yettere Allah mawde yo Allah tabintina yo Allah tabintinan en haaju o en ƴeftat yamiro e yo en ƴefta yamirore nde e yo juuɗe yamiro kalifa o e dow yamirore yeesojo men ɗon e Alpha Sidy ɓe e kadi e yamiro e yamiro kadi ala e Sidy Déme e alaji Sidy Déme e dow ɗum woni ko e jaati wiyo koye nden ɗo yamirore woni ko jokkortoɗen ha hande o yatanin ɗo wonde bisimilla salatu ala wiyo ɗo noon en puɗɗa mbaɗen salatu ala nabi أعوذ
بالله من الشيطان جابن آمين جابن آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم نحن على ما قال ربنا ومولانا من الصالحين اللهم اشرحنا بالقرآن الكريم وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين وانفعنا بما سرت به وذكرنا بما درت به بالمسؤولات بتلاوته الناس سيئاتهم اللهم تقبل منا ختم القرآن وجعلنا ما كان في تلاوته من شر أو تهديف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو على غير ما أنزلته أو تعديل من أو كسل أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير البيان واكتب منا على التمام والكمال والمحجب من كل أذى وارزقنا فضل من قرأه وديا حقه مع الأداء وغلب ولسان وهب لنا به الخير والسعادة والبصارة والأمان ولا تكتب لنا بالسر والدلالة والدخيان ونبينا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان آمين من عذاب الغبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أغل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكنها وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأقربنا بلقائك يا ديان اللهم أجل القرآن عجيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا إنك السميع المجيب اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى أن تجعلنا في بلدك آمنين غير خائفين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أجل القرآن عجيم ربيع قلوبنا وجلاء آذاننا وذهب غمومنا وقائدنا إلى سنك النعيم اللهم أجل أنيسنا في الويسة ومصاحبنا في الويدة ومصباحنا في الظلمات ودليلنا في الخيرات ومنجزنا في الأسماء وأسلنا به من أجل الهواء يا رحمن يا رحيم اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وما طلبنا لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم النبيين إمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يلا جبنا يلا جبنا يلا جبنا يلا تبين تنجم بجاه النبي المصطفى يلا هم تهاجمون يلا رب يلا تبين بجاه النبي المصطفى سيكون Ovi oyeti Allah subhanahu wa ta'ala oyeti jentaga fugo. Ovi ko dani bezdare hertori ne do bezdare.
yo ɗum ko hawra ɗo ko hannde e nder ɗo jama ɗo ɗum ko yettore Allah mawde mawde ɗum enen fof ɗo ko en julɓe yo ko hawri ko ɗo hannde yo en meeɗa hawrude ɗo ha caggal leydi ɗukkude Nigeria Guinée Bissau Sierra Leone Togo Ghana Sénégal kamɓe fof eɓen ɗo ɗum ɗo ko hunde mawde kamɓe fof ɗiɗo jooɗi ɗum ko téléphone wonno e nder groupe maɓɓe ɓe a ɗeɓa nana ɗemgal hannde ɓe jiiɗi ɗum ɗon ko yettere Allah molanade yo ɗum ɗon noon ko salminade molanade won heen wiya kamil jooɗa jooɗorade tan ko Allah subhanahu wa taala nela ɗum e tabintinde pulaabu e nde wondude e hoddinade leƴƴi goɗɗi ɗi ɗum si e heɓima ko jam dañate heɓanoma yo nde jam noon kala ɗo woni ko moƴƴere tan anda ɗon yo tenti Gambia ɗo eɗen gondi subhanahu wa taala hoɗum woni seede mum eɗen gondi e lamɓe kala mo gonduɗo e lamɗo aɗa wondi e Allah sabu lamɗo fof jooɗiɗo koye laamu Allah subhanahu wa taala sabu ko Allah lammini ɗum ko Allah lamminta ɗum nden noon si a wondi e yeesojo e dow goonga aɗa wondi e Allah de si a salima ɗum ko dow goonga taw ko e dow goonga muɗum caloɗaɗo sabu a tani salima yamirode Allah subhanahu wa taala nden no eɗen gondi e Allah nden kabiri jooɗiɗen ɗo ko moƴƴere tan mbindante ɗen en dumima te wattu o yoni fayda koko ɓaɗi sabu heddi ko minta e sappo e ko minute aji jo heddi joni tawi ɗen dañi yewtere tawi yewtere ɗi daña yo yewtere continue yo yewtere continue kala hen keflittoɓe kala keblitoɗo noon salligo ya heblitoɗo yo andiyam noon ya caggal ɗo calligoɗa si ero foti si ero yoni on jaman totten nder dentale e nder dentale ko wayno ceerno Mouhamadou Ba ko way tan no ceerno men ceerno Mouhamadou Ba omo dañi ko o foti yettinande julɗo omo dañi ko o foti yettinande julɗo ko o siftiniri dental ngal sabu julɗo si siftinirama tan gol nafa gomɗinɓe ina nafa gomɗinɓe ɓay noon gomɗinɓe ndentiɗo nden siftirnir si ɗon yawti eɗen gondi ɗo e goɗɗo ko wayno ceerno Moussa Gueye ko wayno ceerno men ceerno Moussa Gueye on wasta hayso ko mintaji ɗiɗi on ne kadi wasta hayso ko minitaji ɗiɗi o dañi ko siftinira si ɗon yawti wayno Alaji Sidi Deme ko kalifa men hayso ko minitaji tati omo dañi ko siftinira woni sappo ɗi ngari on jaman jowi keddiɗi dokken hen ɗiɗi wono docteur Aboubacar Oumar Sow o andira noon ko docteur Guiré o andira ɓuura andirede ko docteur Guiré aduna o fof ko ɗum andirima ko Sow o yettete nde noon ko Sow o yettade kanko ne waɗa ko haalani en seeɗa nden noon kanko kadi waɗa ko weddi seeɗa hayso ko minitaji ɗiɗi on jamanu hayso ko minute goto kedi imam udda yewtere nde hucciten e dewal Allah ɗum par noon ɗon se ɗum parde kala jiɗɗo heblitade ndiyam no ko yaasi assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe ɓe fof o wi eɗen calmina dental musidɓe fof ko renti ɗo eɗen calmina hoddiɓe ɓe fof yo eɗen calmina hoddiɓe men fofof ko yammiro rek jammirami yo kañum de ko e yamirore woni ko jokkata ko on jottinanmi yo ko nden ɗon noon yamirore yiɗi yettin kono wona mina lamdi konngol yo wona ɗi namni konngol de kono ɓaymi yamirama yo wayno yamirama te ko kelifam te noon ko halifaɓe mum jamiri ɗum mami eto yo ko ma eto haysi wawa mbiɗo duwo yo kañum noon ina duwo ko gandimi haalde ko yo ko anniyoto haalde ɗo ko kala ko feewi kala ko moƴƴi hen koto Allah ko faanda ganden koto Allah de ko ɗum fanditino kala ko woñi toon kala noon ko woñi hen mbiɗo yafno julɓe ina yafno julɓe anda wona kanƴi fandino ɗum ɗon ndax neɗɗo timmani sabu neɗɗo timmani konngol am folo yo konngol mum folo en calmini saare nde en calmini Mansa Diane woni jooma saare o yo wayno jooma saare o rewi hen almame o ɓeeɗo ɗiɗo yo ɓeeɗo ɗiɗo goni foundation saare ɓe goni foundation saare jooma saare e gardiɗo saare to juulirde to banggal diina ɓe goni fofof e saare si a salmini ɓe ɗiɗo a salmini saare debbo he gorko suka he
e mawɗo a salminama e mansa diam fof e ɓarde basse siɗon yawti mbiɗo salmina hoɓɓe garɓe ɓe nder tabital pulago wiyode salmina hoɓɓe garɓe ɗo e nder tabital pulago kala to koɗo imori wiyo kala to koɗo wawi iwde somi limi mi juumat wiyo kañum si wi inna par goto goto ma juum temi yiɗa juum te yiɗa juum mbamo nana inde mum kala wiyo kala mo nana ɗo inde mum no wawi lob no wawi lobde nden wiyo ko ɗum tagi mi salmini salmina fofof tabital pulago ngal Gambia wiyo tabital pulago ɗo e Gambia dow hoorejo men dow yeesojo men woni kaw Sidi Dem ɗum woni kaw Sidi Dem mbiɗo o salmina wiyo ɗi salminamo mi salmini kala ko ardi wiyo kala ko ardi o salmini ɗum nder Gambia e nder Gambia mbiɗo du'o kadi wiyo ina du'o o programme oɗo haaju mo kucciɗɗen mbo kucciɗɗen no kaamilu o jangirani no kaamilu o timmirini du'a o waɗa no du'a o timminiri ni woni ko anniya ko waɗa hen anniye enen gurɓe he mayɓe men he mayɓe men yo Allah waɗan hen jaam bi jahi nabil karim siɗon yawti ko mbasoytomi e hoore am he tagore nde ko wasiyoto hoore mun kam e tagore nde gila e jiyaɓe ɗo ha e hoɓɓe ha e hoddiɓe gorko mum debbo mum suka mum mawɗo mum ko muñal kala neɗɗo yo ko muñal wasiide kala neɗɗo yo kala neɗɗo ɗo woni yo eto muña eto fewna donte ɗum weeɓani sabu ɗum noon weeɓani ko mbo yamdita ɗo ko weeɓani wat fewgol weeɓani wat fewnugol weeɓani wat kono si a etima fewde no gasa Allah wallama no gasa Allah subhanahu wa taala walittoma si a etima fewnude hay siɗa andi hoore ma an a fewani siɗa eto fewnude woni ko ɓesgu mana woni ko koddijo mana ina gasa Allah subhanahu wa taala tawti hen tan wona ɓay a eti fewnude ɓay noon ko a guettotoɗon e fewnude kono a feewa ɗon ko go'o ko heddi muñodiren mballodiren jurmodiren jokkodiren kalodiren en gonga jaadoɓe wota cuuɗodir ƴeesoɓe neɗɗo siɗon ƴetta ƴeftoɓe to dow wota cuuɗodire si cuuɗodiral waɗi ko ƴeesoton ko towata siɗa asa mina ubba min he oɗo an he neɗɗo goto gaska heɓotako o yano asa o yano ubba ka yaaja sika luggata mballodiren jurmodiren jokkodiren enɗodiren nafaka yalta ɗum walla e nder pulago oɗo dal ko muña woni basa o konngol mun fota juut yo fotani judde de mi salmini fof yo salmini piw mi jaari fof mi yetti fof yettama fof yaafima fof yafnima kadi fof assalamu aleykum warahmatullah shukran barakallah yase بلغني سلام العالمين يو يتور وداني الله سبحانه وتعالى إذا خسر علينا في هذه المجالس yo ɗi hertori surtout ngal ɗo dental ngal gandantama ko ngal gonɗen ɗo e dow almahbuba ko jiɗɗal ngal almahduda ngal gandantama ina dotta e nder meɗen al-iman billahi te ngal gandantama ko iman tigi won e nder muɗum waqti yanbaghi an yakuna hadhihi al-amal yo ko ɗum taki kono ɗeni tan golle kaani e ngal dental sifa waqti daiman yanbaghi fi hadhihi al-majlis yo ɗum ɗo ko wattu fof ɗiɗi foti heɓade e nder meɗen alhamdulillah alladhi yo yettore wodani mo gandantama lafa bayna qulubina on hawrini ɓerɗe meɗen wa ja'alna min as-subilat o waɗani en hen laabi ɗi gandantama eɗen jiira ɗi guite men ɗe mbawani jokkorade summa alayka an yattaqillaha alayna mboyo iɗi foti e meɗen he gongol e meɗen pour mbawen ɓeydade e kulol makko kanko subhanahu wa taala iyakum bidalik yo rentini enen fofof he muɗum kañon hoore mo guetoɗen e gon konngol woni kulen Allah daroɗen e kulol Allah la budda an yakunu fi al-imad wiyo ko ma gonen he ndin ɗon e ndin ɗon maadi e ndin ɗon maadi wa in ja'alu dhalika yo si ɗum waɗama an taqulu tawhid billahi yo ɗum tuma yiya ko kulol Allah heddoto e meɗen al-insan yo neɗɗanke lam yajid tawhid billahi yo si heɓani kulol Allah al-amalu la yasid he yo golle mum moƴƴatade la yanbaghi yo ɗi foti insan neɗɗo an yakunu ɗi wona khalisan qalbi laɓɗo ɓernde ila akhihi e musidɗo mum e koddijo muɗum kadi qawlihi ta'ala ko konngol jomirawo taala
أننا إخوة yo musidal fof julɓe fof ko musidɓe woto فأصلحوا بين yo أخويكم moƴƴine hakkundeji moɗo e واتقوا musidal الله لعلكم ترحمون yo kulen Allah nde Allah yurmeto en وإن فعلوا ذلك yo si en mbaɗi ɗum سنكون إحدى الصراط yo المستقيم en gona e laawol pewngol poccingol أن الساعة آتية لا ريب yo فيه dargal de koko yoni ko woɗɗaki te ko arat الحمد لله yo فرحنا yettore Allah wodani enen piyu yettore Allah e dow weltare mum دوا الإمام حب أربع فوف yo te noon kadi en du'anima hoɓɓe ngarɓe ɓe piyu بنتن إمام بفوف yo fof weltanama ولو إمام أكواني كونه yo no almami men ceerno Alpha Sidi ɓe ko waɗi ko كنتلو الله yo ko neɗɗo Allah tigi woni سوانا دم yo si wona ɗum سباتو رندي si o battu rendi غرفو يد هورم yo goto fof yiya hoore muɗum سايي هورما yo si a yi hoore ma rek أيتا غدو a añanta goɗɗo أيتا a yiyata goɗɗo كنا نون yo kono noon ودي أن الله ويني yo o waɗi golle nelaɗo rasul sallallah أقوم sallam دايفك yo teddi koɗo ma إجا وفاكم si a timmini ɗum woni إجا وفاكم إن كنتم تؤمنوا بالله والأول يوم الآخر yo ɗum ɗo si a woni ko a gomɗinɗo Allah e ñalawma dalngal aɗa foti ɗum wadde teddina koɗo ma حيث كله جوي ما سو بيتي hay si tawi ko bettuɗoma ko jikuna Allah ko wadi ɗum noon waɗi golle nelaɗo rasul Kanko ni sallallah Allah sallam yimɓe yo moƴƴere. Allah yom ceerno men ceerno Alpha Sidi kala garɗo ɗo en yo kala koɗo garɗo ɗo e Kala koddijo joom haaju. kala jooma haaju kala joom haaju kala jooma haaju kala joom hitte kala jooma haaju joom ñaw. kala joom ñaw Yo Allah ittu fora newi. yo Allah ittu waɗa newiye waɗa newye Waɗa cellal. waɗa cellal arɓe ɓe gari he jaam garɓe ɓe ngari e jam Kota e jam. yoɓe koɗe jam hoorejo siidi ne yo ceerno men hoorejo siidi yo hoorejo meɗen woni Sidi Dem. Sidi Dem kanko ne ñaaguinde Allah wallata e ñaaguinde Allah Allah wallata eltatan ɓerɗe ɗe Allah elta ɓerɗe ɗe ha Allah waɗa peewal Allah waɗa peewal Allah rendina ɓerɗe ɗe Allah rendina ɓerɗe ɗe Allah newnamo kalifa o Allah newnanamo kalifa ya Allah ina wawi ɗum Allah ina wawi Yo ɗum Allah waɗa ɗum. te Allah waɗat so ɗum woni anniya gooto te oni anniya goto an anniya gooto e anniya goto kala ko ƴeftuɗen kala ko ƴeftuɗen En mbaɗat ɗum. wallahi wonat sa yi ngal dental engal yaha e yi ngal dental ha hanina yaha ngal continue e ngal continue ko dental ko dental Allah wi'i Allah wi a jama'atu rahmatun yo jama dental ko Wa yurmede furatu ajabun wiyo Ceertugol ko lebte. kertugol ko laaɓi ko lepte ko lebte si kay en denti si en denti en gollodiri en gollodiri en laaɓodiri en laaɓodiri en goni anniya anniya goto kala ko ƴeftuɗen kala ko ƴeftuɗen Ma Allah tawtu ma en. Allah tawtu en Ma hen. Allah waɗ ɗum. ma Allah waɗ ɗum kadi Ma Allah waɗanen ɗum ma ɗon. Allah waɗanen ɗum En ɗon calmini fof. en calmini En fof juurima fof. en juurima fof En ñaaguima yafuya. en ñaaguima yafuya Eɗen jaafi. eɗen jafno Eɗen beltani julɓe. eɗen beltano Assalamu julɓe aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum wa Musidɗo mo Ceerno Mamadou Ba mi wiyete. ceerno men ceerno Mamadou Ba labay ka yo rewtere nde moƴƴi ceerno men ceerno ni yo yewtere nde moƴƴi rewi lawol ha hande ko e yamiro imam yo ko yamirore imam de deser wowi juulede yo ɗo ko deser wowi juulede e so tusubar kadi ina juuti yo ɓen subaka ɗi juuti te kadi gonɗen e ɗo fana ina yaaji ko gonɗen ɗo koye dewal Allah yo ɗum ɗo koye jokkere dewal Allah gonɗen ɗo e dow e jokkere endam yo koye jokkere endam gonɗen ɗum ɗo koye baraji tan woni ko ɗum ɗo koye keften baraji tan e ɓeydata wona aduna mbakteten wona ɗo aduna ya gonɗen e wona neɗɗo ñoheten wona ɗo neɗɗo ñoyten ɗo ko hakkude endam tan hakkude endam e ko l'islam ko Allah yamiri Islam yamiri kadi kadi. gonɗen ko e nokku Allah koye gonɗen ko nokku mo gandantama ɗi fota ɗum kadi haala koye haala mo e dow yamiro makko e dow yamiro si makko julɓe ɓe ndendi si hen julɓe ɓe nendi hen namen tusubaro ha dessert pawɗo minta e sappo e joyi yo ɗo han eɗen hen ha dese parminaji sappo e joyi joni dessert yoni jo dese yoni fodde minta e sappo e joyi fodde minita sappo e docteur joyi guire fampantomen hen konngol yo kala docteur guire docteur guire aboubacar guire aboubacar guire o fampoto hen konngol o fampoto hen konngol alaye sidi fampo hen konngol alaji siɗi fampo hen konngol imam uddanamen yewtere nde uddandamal ngal juulen ɗumtuma totten eyyi duwa ha hande koye si julɓe na nani ɓay ko raɓɓiɗi ko tongano mbiɗen Mali wonko haali woodi ko ɓeydita joni noon ma woda ko yettini hen no mo kalten yo woda ko jottinde Allah wi Allah wi adi ullah adiullah Adiu rasula. wa adiu rasul wa ulul amri minkum wa uli amri minkum ɗoftoɗa Allah o yo ɗoftoɗa Allah ngaaɗo makko e nelaɗo makko E laamu. e laamu ngu sinona laamu ngu so nawi wonano laamu ngu ɗo Neɗɗo wonta. neɗɗo wontano nden nden laamɗo laamɗo kala ɗo gonɗa kala gonɗa kala ɗo gonɗa kala gonɗa sa duyima sa duyima duwano duwano mo so tawi heɗen ɗo jooɗi si a yi eɗen ɗo jooɗi eɗen koolti ndewa Allah. eɗen ndewa Allah Eɗen cuusi. eɗen cuusi Ko Allah e laamu. koye laamu nguude nden ne en duwaɗimama laamu en o fewi duwanima laamu ɗum no feewi surtout ma surtout ma laamɗo mo ganduɗa laamɗo mo ina ganduɗa watti e meɗen hakkille ina watti e meɗen hakkille omo watti e meɗen jurmodiru en mo watti e meɗen en yurmede duwanimamo en duwanima mo kanko laamɗo o kanko laamɗo e rewɓe mum e rewɓe mum ɓesgu mum foof e musidal mum e piyu kala koddijo mum en mo woni ñaguima Allah yo Allah ɓum leydi ndi ya rabbi ya rabbul Allah karim ɓumno leydi eɗen ndi. ñaago Allah yo Allah ɓumnambo Allah leydi lomtin kala ko waɗa hen. ya Allah lomtin kala ko waɗa hen Waɗimaɓe fof. horma qouranul karim inchallah on jarama ana ora kay joni o jokku walla kam momo jogui golle goɗɗe أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم minen ñolɗam bandiraɓe am moodiɓe am mi salminaki dow moɗon وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وي السلام عليكم ورحمة الله leñol
bandiraɓe mum bo on salmina. mi yetti Allah mi yetti nuraɗo maako e laatade am tawretade e nokkure nde. o yetti Allah o yetti nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wawde ɗum tawtinde ɗo e nde dulare meɗen. ɗelle jokkere enɗam ka jokkere pulaako. e nder jokkere enɗam e jokkere pulaako. komi noddita warde Gambi. oyi ko nodda ko immi o ko nodda arde Gambi. wala ko min wata ko fuu sey Buuba Balde. o wi ala ko wawi nodde so wona no noddere Buuba Balde. mo Allah hinno yaafo mo. o wi Allah hinno yaafo mo. Allah harno mo aljanna. Allah amin ya rabbi. mi wari ko hannde mi fototiri e leñol mi tawi fulɓe mi tawi diina mi tawi Qur'an. o wari ɗo o tawi ɗo fulɓe min woni ko foti kanko pullo o tawi diine o tawi alquran o tawi tuwikogol sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kaɗo weltare mawde joguimi. o welti ko no feewi. e hannde enen fulɓe ko jogiiɗen e ko jooɗin e ko gontirɗen ko fuu enen gonata teddungal hoore meɗen. o wi enen fulɓe ko jogiɗen ko hannde sen teddini ɗum ko enen mbawi teddinde hoore meɗen mbawi nabde hoore meɗen yeeso jogoɗen nanggen koye men ganden koyen tedduɓe koyen teddinoɓe. wala mo andi ko gontirɗa se an e hoore maɗa andi ko gontirɗa. o hay goto anda hoore mum hay goto laamu wama andande hoore makko an wawi andude hoore maɗa. an ko anduɗo hoorema kadi an andi ko jiɗɗa an andi ko keɓirta ko jiɗɗa ɗum. o wi an andi ko jiɗɗa an andi ko no keɓirta ɗum. kadi hannde enen to gonɗen ɗo oɗo gonɗen ɗo hannde ɗoware meɗen e laamu ngu oy ko tukkuɗen koye dow laamu ko ngan tan woni laawol meɗen ko laawol ko jottirten ko Allah muuñi ko keɓen ko fuu no kanjum keɓeten. oy ngol tan woni laawol peewngol ngo ngannduɗaa kala ko jiɗɗa sa jokkingol a jokkimo laamu ko kala ko jiɗɗa heɓat ɗum. ko laamu ko habdatake. oy laamu habdatake de. ko laamu ka rewe. laamu koko jokkete. enen kadi hannde o enen ɗo kadi hannde ko tawmi e Gambi ko tawi ɗo e leydi meɗen ko weltare mawde. ko weltare mawde. laamu e jokkidiri e pulaako e jokkidiri e laamu. oye laamu no jokkodiri e fulɓe ɓe jokkodiri e laamu. ɗum ko tan hanju handi en ndewen hanju handi gaɗen hanju handi jogen ngam townen e ko pinɗen tawɗen ko marɗen haaji heɓde fuu wala no keɓiren ko e tokkirani laamu. oye ɗum tan poɗɗen wadde ɗum poti haajorde meɗen woni haaju meɗen ko woni haaju meɗen koen jokku e laamu nanggodire laamu mbawen humtude haajuji meɗen kala ko jiɗɗen yeeso en keɓoyat ɗum inchallah. enen ka jawdi men oye jawdi meɗen ko dow leddi noon yahata ko dow leydi ndi yahata ñukkani. o wi o suuɗaki kala ƴewɗo fuu ko yiya jawdi men ko yiya ɗum ñukkani. o wi kala ƴewɗo yiyata jawdi men par ce que ndi suuɗaki. nden noon enen kam kisdam men ko kisdam jawdi men ko kisdam neɗɗaku men. o wi enen ko kisam men ko kisam jawdi men kisam neɗɗaku meɗen. ko ceerno o haali o wi o ceerno ko haali ko kala to jam woni fuu o kala ɗo jam woni fof ko laamu jeeyi toon ɗum ko laamu ngu jeeyi ɗum. ngam noon laamu ko teddine ma laamu teddine. laamu yawatake. o wi laamɗo yawetake. laamu wañatake. laamu añatake. laamu ko habdatake. laamu habdatake. ɗo ko weltare mawde joguimi ga mi tawi ɗum ko kanjum fulɓe gambinaɓe gontiri. o kono weltare feewi o jogui hannde par ce que o tawi fulɓe gambi fof ɓe goni gotum. ko Buuba Balde hewna to amin. o wi Buuba Balde yeehi Najire to maɓɓe. o yehi o tawi laamiɗo. o wi laamiɗo ko an woni grand patron Tabital Pulaku international. o wi laamiɗo ko an woni grand patron Tabital Pulaku international. min komi wari mi yi arduɗo am komi tokkata mi nder fulɓe addunaru fof ko tokka. o wi minne mi ari mi wona lees maɗa mi tokko e maɗa tokkene fulɓe adunaru ndu fof. tokki ko addungal ngal ko waddanan en kawtal hoore waddanan en teddungal. o wi sen nangodiri fulɓe adunaɓe fof nangodiri ɗum addanan en yaare yeeso aduna walla en enen fulɓe. ko Buuba Balde wonno. o wi ko Buuba Balde wonno. mi tawi kala pullo Gambi fuu kadi noon woni. o wi ko Buuba Balde koyɗe ɗe wondoɗe e miijo ngo wonno ngo ko yahanno ko o tawi fulɓe Gambi fof ko ɗum goni. o yeedani fulɓe Gambi inde teddude. o wi o accani fulɓe Gambi inde moƴƴere inde teddude. ko ande Allah waɗi Sidi Déme no jogui laawol ngal Buuba Balde joguno e Tabital Pulaku international. o wi ha hande no Buuba Balde jogorno ni ngal kosngal Sidi Déme yaɓɓi e nder Tabital Pulaku international. kala to fenade woni ko Sidi Déme tawatake toon e Tabital Pulaku. o wi kala to fenade woni e nder Tabital Pulaku Sidi Déme tawaka toon. kala ko wooɗi kala ko weeli ko Sidi Déme ko kanjum darani toon o woni. o wi kala ɗo weeli kala ko moƴƴinta ko Sidi Déme ko ɗon dari. kandi ɗon min ceedi fulɓe Gambi ɗo fulɓe yimɓe gonga ɗo fulɓe yimɓe kawta ɗo fulɓe yimɓe jokkodiral fulɓe yimɓe marɓe enɗam. o wi ɓe ceettima nde fulɓe Gambiya ko fulɓe tedduɓe fulɓe yimɓe gandal fulɓe yimɓe jokkodiral ko jogodiral ɓe. noon mi yetti Allah tawtade e ɗo.
o yetti Allah taw Allah nde addi dum do tawede do Allah beddan en kawtal hoore Allah beddan en jahol yeeso Allah beddan en jahol yeeso ko laamu ko ardin en ko Allah beddu toon ki laamu Allah beddu hawtuki hoore fulbe Allah beddu en am hakkunde laamu e laamu Allah cenno yaaru en yeeso deftere Qur'an ne joginde yokkode Allah reenu en bana Allah reeni Allah reenu en bana Allah reeni cernabe meden modibabe meden wonbe be no kadi be darani en be kandita en do lawol Allah en nulaado mudum yo kadi Allah daran yetti on yettini kadi kofgol laamido Adamawa international grand patron capital Pulaku mo adnaru fof o wi ko mi salmina on mi hofna on mi yetta on hanko ko wi e mo wondi e mon jemma e nangi numo mako gidde mako noppi mako fu ko no faati e modon kanaska darande mako e Buuba Balde ko darani capital Pulaku no Buuba Balde no daranino mo kadi hanko bo inchallah fodde bawde mako fodde bawal mako e mo wondi e modon e mo do'ano on Allah yaaru Pulaku yeeso be dane kawtal hoore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullah Seydi Sow amin torima non min taadi min dokkuma calmina min duwonoɗa min tan min imam o wi assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah rabbil alamin o wi e mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin de Allah wadani en ko en mbawano wadan ko emen nde Allah subhanahu wa ta'ala wadani en ko en mbawano wadan ko emen okkude en wonde julɗo okka en wonde leñol gotol okka en wonde leñol gotol okka en haqqille hawride ɗo e Mansadia okka en haqqille enen fof ndenten ɗo e Mansadia ɗum ko yettirde subhanahu wa ta'ala mawde won hen en calmini musidal Mansadia fof yo en calmini musidal Mansadia Kunda imame alkali yo ceerno men ceerno Alpha Sidibé imam o he alkali o khalifaɓe saare nde e khalifaɓe saare nde debbo e gorko en calminiriɓe en e inde enɗam tabital Pulagu yo ɓe calminirama e inde enɗam tabital Pulagu hoɓɓe men arɓe caggal leydi hoɓɓe men garɓe ɗo e caggal leydi en dendi salamu mumen fof en pawi jungo docteur Guiré yo en dendini salamu mumen fof en pawi e dow jungo docteur Guiré so ɗon yawti yo so ɗon yawti ko yettere Allah no feewi ko yettere Allah subhanahu wa ta'ala no feewi leñol tabital Pulagu leñol tabital Pulagu yiyeede e nder Gambia yiyeede e nder Gambia ande tabital Pulagu ande tabital Pulagu o man sa jandaɗaka hen o man sa jandaɗaka hen mino ñagotono Allah noon yo ɗi ñagotono Allah subhanahu wa ta'ala yo nde ñalande tawa mino wuuri no ndeni ñalande yo tawmo mboɗo wuuri teddungal tabital Pulagu yo teddungal tabital Pulagu artire nder Mansadia artire ɗo he nder Mansadia Kunda nden ko yettere Allah nden ɗum ɗon ko yettirte Allah no feewi docteur Guiré woodi ko haali ɗo wiyo docteur Guiré woodi ko haali ɗo e koto am Buuba wiyo he koto mum Buuba Balde sa yi hande fof na sawari wiyo si ayi hande fof ina amtino fiddi caggal Allah subhanahu wa ta'ala ko Buuba Balde de o ƴefti fittandu mum yo ƴefti fittandu mum beleɗe muɗum e beleɗe mum mette muɗum e mette mum o yarliti hoore mum pour leñol tabital Pulagu nden yo Allah yurme ɗum yaafo yo nden no Allah yurme yaafo ɗum amin summa amin Allah yurme ɗum yaafo yo Allah yurme yaafo ɗum amin summa amin yo Allah accu ko acci fo yo Allah accu kala ko acci teppere holtere fo yo Allah accu ɗum en toro Allah e nelaɗo muɗum yo eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo en mbaɗ ɗum kewɗe e Gambia yo en mbaɗ ɗum kewɗe ɗo e Gambia leñol meɗen fulɓe yo leñol fulɓe leñol men fulɓe ngare kawren de kawral tan nafi en de kawral tan nafi en ɗoftondirde nafi en yiɗondirde nafi en famodirde nafi en
sen mbaɗani ɗum yo si en mbaɗani ɗum sen mbi goɗɗo añi en se mbi goɗɗo añi en ko enen gañi koye men de sabu sa añi banda yo si añi bandirawo ma giɗo mum añanma giɗo mum añanma anne giɗo ma aña anne kala giɗo ma aña on sa yi goɗɗo yinma noon sa yi noon goɗɗo no yinma mbo a wona banda mbo wona banda ma ane banda on nanodiraani ane banda ma on nanodiraani on jiɗodiraani on jiɗodiraani sa yi goɗɗo yinma sa wi goɗɗo no yinma o heɓat ko yurniki o heɓat de ko o lartindi e ma nden ngaren kawren tabital fulago eɗen ñaago kalifaɓe fulɓe eɗen ñaago kalifaɓe fulɓe yoɓe mbad duwawuji yoɓe mbad duwade gila e jumaji kabir e jumaji ha e galleji kala ɗo kalifa woni kala ɗo ceerno woni ñagoɗen yo allah hokku en kawral ya ñaguima allah beele nde allah hokkata en kawral ko ɗum ñaaga ɗon haala ka wawa judde yo haala ka wawa judde en calmini fof yo en calmini fof kono eɗen jetta Oumar Sonko Cissé no eɗen jetta Oumar Sonko Cissé no moƴƴiri noon min jetta Oumar no feewi yo eɗen jetta Oumar no feewi ɗum woni gouverneur eɗen jetta koreji alaji Mamadou Madou no feewi yo eɗen jetta koreji alaji Mamadou Madou no feewi no jettirɗen ni koreji Bouba Bal no jettirɗen ni koreji Bouba Balde ɓeɗo tato yo ɓeɗo tato en mbawa jooɗo e dulare yo en mbawa jooɗo e dulare en innani ɓe ɗe en ginnani ɓe taɗ en mbaɗani fod ta en mbaɗani fod nden fodde men ko yettude ɓe jarnaɓe ñaganoɓe kala ko woni ɓural yo allah waɗan ɓe en potna ɗo haala ka yo enen kanna ɗo ka haala eɗen jafno fof eɗen calmina fof eɗen mbiya Mansa Diang naɓe en mbiya Mansa Diang dongal mon nani de pulagu mon nani de onon gawi ɗum fuɗi hande waɗi calɗi hana jibina yimɓeɓe ni ñaama wota gaccire noon assalamu aleykum si wona ko duwa tan beele no ɗum ni continua mbaɗen duwa bisimilla mbaɗen salatu ala nabi musidɓe mo jarama ko jokkuɗon men kon ko ɗum ɗo mi addan noon ko janggande udditugol o programme Fina Tawa haray meɗen yetta fou jokke men tan e programme ji amen ɗi Fulɓe TV e min addana en kala ko feƴƴi ka Fina Tawa ɗo Fulɓe TV